Ko ardii fof ko welemma mawɗo hannde jooɗodaade ɗo en e Ceerno Bocar Kane mo Haawre, e kadi ɓurɗo lelirde Ceerno Bocar Caabi Bi. Ko welemma mawɗo nde ndokkuɗaa min temps arde jooɗodaade ma huccondirde e banndiraaɓe ɓe. Nde tawnoo won ko faya, won ko wona, won ko wonanoo ni ko adii e oɗo sahaa. Yimɓe fof ne nganndi Ceerno Bocar ko jeune dynamique, ko neɗɗo o liggotooɗo, neɗɗo mo ngannduɗaa waddaani hay huunde e haala. Kono won goɗɗum maanaa ko kewi. Ma en njettoy toon so tawii Allahu Laamɗo o newni. Ko weltaare huɓtidinde hakkunde ma e Winndere TV e émission men Renku. Ardii fof Ceerno Bocar, calmina banndiraaɓe internaute en ɓe e mbaadi kuɓtidinndi e on sahaa puɗɗoɗen naatde e naamnde men. Eyi kay, assalamu aleykum. Oumar, mi salminiima, aan e équipe ma fof. Mi salmini télé mon, mi salmini kadi Fuutankooɓe fof, mi salmini Sénégal fof. Ceerno Bocar, caggal nde calminɗa banndiraaɓe ɓe, nduttonoɗa min caggal seeɗa tan, ko juutaani. Trans e neɗɗo o, Ceerno Bocar Kane, 7 ans à 25 ans, 30 ans, holto min tawat ma? Min tawat ma koye dingirel, walla e foyer de jeunes no sukaaɓe pijirta ni, walla min tawata neɗɗo o koye janngude e ɗooftaade e yiɗde firtude. Mbaɗna min tan tonngol daɓɓol, holɗo min tawatno neɗɗo o e ndeɗon yolnde, 7 ans à 27 à 30 ans? Eyi, à 27 ans à 30 ans, Ceerno Bocar ndeen koye golle tan woni. Ndeen taw omo woni entrepreneur. Omo waɗi, omo feewni entreprise uji en tant qu'opérateur économique. Entre 27 ans ha 30 ans, Ceerno Bocar wonino ɗo kadi enseignant. Ceerno Bocar wonino ɗo professeur. Kono nde dañanmi 30 ans, nden kam taw mi nani e les entreprises. Entreprise uji ɗi ngannduɗaa, j'étais agent commercial avant d'être chef d'entreprise. Et après le parcours d'agent commercial, nden tan après fewnumi entreprise, ngonmi e entreprise uji, mbiɗa wonno e affaire uji hooram tan. Eyi. D'accord. Banndiraaɓe e paami e parcours oɗo ko huunde wonde fayida. Donc, gooŋɗini ko mbimi naane, fuɗɗoode nde, yimɓe fof ne nganndi ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko suka men dariiɗo ngam firtude firtande. Ceerno Bocar, yimɓe heewɓe, so wiyaama Ceerno Bocar Kane, hakkillaaji mumen njahata koye en sens immobilier, ko neɗɗo mo ngannduɗaa jeeyoowo galleeji, jeeyoowo terrainji, e ko wayi noon, ko heen manan ɓuri dillude. Eywa, hannde yimɓe heewɓe ene coynotono ma ni e politique sahaa, kono hannde yiyaama a naati e politique o tigi rigi, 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 rigi. Te yimɓe heewɓe ene mbiya politique ko yimɓe ɓe ngannduɗaa wonaa yimɓe gooŋɗuɓe. So mbaɗi clignoté gauche, ndewata ko droite. Te aɗa waawno wuurde aan e ɓesngu ma tawa a waɗaani politique. Holko addu ma e politique? Eyi, politique, Oumar, minen nde min ngoni étudiant uji, ko min njinnooɓe politique tan. Min naati ɗo e parti uji, min ngoni des étudiants du parti, min ngoni des jeunes du parti. Ɗum waɗi ko min yiɗɓe politique tan. Ɗum waɗi nde min dañi, nde min njehi nde haa min mbaawani hoore men, kadi min mbaɗi créé parti politique, avant parti politique, mouvement, min mbaɗi créé mouvement, parce que ko passion. Passion woni ko ngannduɗaa neɗɗo no yiɗi ɗum. Politique, c'est ça. Minen, Allah waɗi tan min yiɗi politique. Kadi hay famille men, famille uji men ɗi, min dañi heen yimɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ne ko ɓe anndaaɓe e politique. Hannde so a yehii to gure neena men, Kajja Njaay, yimɓe heewɓe nganndi mo e politique, Seydou Njaay, yimɓe heewɓe nganndi mo e politique. So a yehii kadi Fuuta, hedde wuro baaba men, toon kadi famille o, wonɓe ngannduɗaa ɓe, yimɓe ne nganndi ɓe e politique. Kadi baaba men e maamiraaɓe men ɓe, kamɓe fawatno toon, ɓe ngannduɗaa ɓe, kamɓe ngonatno politicien uji ɗi. Donc, ko ɗum naatni kam e politique, ko passion. Mbiɗa yiɗi politique gila nde ngonmi étudiant. Voilà. Caggal min nani mbiɗa mbaɗɗa créer mouvement maɗa, mbele aɗa waawi ruttanaade min mouvement maɗa o, holnde créa, holko woni objectif maɗa laaɓtuɗo to bannge politique, taw ni en joñi wonde entrepreneur walla en joñi wonde opérateur économique nde bannge. Bocar Kane, politicien o, baɗɗo mouvement muɗum, parce que mouvement kadi, haalooɓe Pulaar mbi, kala jogiiɗo taabal e junngo yiɗi ko dañde boutique, joom boutique yiɗi ko magasin. Donc mouvement wonko neɗɗo o faandorti heen. Sa haalno min objectif ma, holko soomi e mouvement o, ko holton paaɗa, ko holɗum? Eyyi, mouvement o, nde min fewnata mouvement en 2015, 2016, nden taw min njiino, min fotino waɗde activité uji ɗi ngannduɗaa koye balle e ko wayi noon. Parce que to min ngonnoomi to, nden min njiino toon pauvreté muusɗo, min njiino yimɓe ɓe no tampi trop, min njiino kadi minen en tant que activiste ɗi ngannduɗaa koye mouvement politique min ngoni, min mbaawi apporter quelque chose. Ɗum waɗi min darnino mouvement, min nginniri mouvement o, mouvement indépendant Caabibi. Nde min ngoni e mouvement o, to min ngonno to ko Pikine Nord, min fuɗɗiima wallude yimɓe ɓe e social uji, e activité de développement. Min ngoni heen, min ngoni heen, min ngoni heen, haa Allah waɗi, vers 2018, 2019, min naati e parti politique. Min ƴeewoyi kayitaaji pour dañde parti politique. Nde Allah waɗi 2019, ministre o signani min récépissé de déclaration de parti politique. Ɗum woni min dañi parti politique. Nde min dañi ɗum ɗon ne, kadi min mbi, donc, min dañi parti politique, jooni en haaɗata tan e Pikine Est, e Pikine Nord, en haaɗata tan e Pikine, mais min mbaɗat feere, min naata e Sénégal. Ɗum waɗi gila 2019 haa hannde, alaa to min naataani e Sénégal. Min naati e région uji ɗi fof, min naati e département uji ɗi, min naati kadi e commune uji keewɗi. Donc, nde min dañi récépissé de parti politique, nden noon min nganndi kadi ga, donc, l'objectif principal, c'est la conquête du pouvoir. Min mbi jooni, yo min ngollo ko ngannduɗaa ma naw min pouvoir suprême, woni yaade palais. Te pour yaade palais aussi, il faut neɗɗo waɗa cellule uji partout, un peu partout. Kadi koye golle ɗe ɗon min ngonno, Allah waɗi min paari golle ɗe ɗon. Jooni noon, notre objectif principal, c'est le pouvoir. Ko noon tigi, Ceerno Bocar Kane. Min njii koye politique naatɗa jooni, caggal golle ɗe mbaɗanoɗa. A ari tan wonde direct, wonde candidat. Holko naatnuma e ɗum ɗon? Mbete wonko coñiɗa heen, ko ɓuri gollargal ngal njogiɗa ngal, walla? Anndi tout à l'heure mi haalni ɗum, minen ko min yiɗɓe politique. Allah waɗi noon élection mairie ari, kala waɗoowo politique, dañɗo parti politique aussi, so élection mairie yoni, a meeɗa waɗde participer élection. Sa yahan tan ɓe mbiya ma ka hulɗo, walla ɓe mbiya aan ko haalta ko wonaani goonga e ma. Waɗi min mbi, donc, élection ari, on va participer. So waɗi noon, ko heddi ko nani e juuɗe Allah, ko min foti waɗde ko kamen ma min mbaɗ. So waɗi noon, population o, kamɓe ma ɓe nganndu ko moƴƴi e maɓɓe, ko moƴƴaani e maɓɓe. C'est ça. Kadi mi nani mbiɗa a waɗi sillonné e région ngaji ɗi gila hedde 2019. Eywa, hannde ɗo ɗo yarate ni, Ceerno Bocar Kane, nokku mo jeeya o, sabu neɗɗo fof ene woodi ɗo innitorto, innitorɗa ko Hawre. Eywa, mbele to bannge politique aɗa jogii toon base, maanaam mo ngannduɗaa, sabu moni fof, kala ɗo Dakar ko ari ndenndi. Moni fof ene jogii base muɗum. Eyi, commune Hawre, Allah waɗi gila décembre, gila décembre oya 2020, min naati toon. Nde min naati toon kadi, min mbaɗi installé des cellules du parti. Un peu partout aussi dans le département, dans la région de Matam, un peu partout dans le département de Kanel. Donc, hannde, sa naati Matam, kala waɗoowo politique na anndi PRC Thiaby. Sa naati Kanel, kala waɗoowo politique na anndi PRC Thiaby Dji. Holko woni PRC Thiaby Dji d'abord? PRC Thiaby Dji, c'est le parti de la rupture et du changement. Ɗum woni PRC. Min fawti e sara mum Thiaby. Thiaby kam, yimɓe fof nganndi ko cottirde. Te kadi coccirde kala nanɗo ɗum annda ko ko udditta. Ene sotta laawol ɓamtaare. Voilà, ene sotta laawol ɓamtaare. Alaa sago ɓeyda heen Thiaby Dji, voilà. Cottirde laawol ɓamtaare. C'est ça, c'est ça. Donc, c'est ça. Voilà. Ɗum waɗi, au Fouta, on est un peu partout. Mais plus précisément, to ngannduɗaa toon, ko toon baaba men jibina, toon woni village natal men, woni commune Hawre. Min mbaɗi feere quand même, min dañi toon cellule tiiɗɗo non toon. Kadi yimɓe ɓe fof no nganndi quand même, on a une cellule très solide dans la commune de Hawre. Allah waɗi kadi Hawre enen fof, ko min banndiraaɓe, il y a d'autres acteurs politiques qui sont là-bas. Nde élection nguji ɗi ari nde, on a négocié avec les acteurs politiques pour enen fof yo min njaadu, min mbaɗa feere, min ngitta toon maire o mo ngannduɗaa o nan toon, parce que yimɓe ɓe mbeltaaki e no jogiri maire o, mairie o. Ɗum waɗi min mbi, donc, tous les acteurs politiques, yo min ngar, min mbaɗa synergie, min njaada, min ƴeewno min njettiri mairie o. Allah waɗi, nde min mbaɗata négociation, nde min ƴeewata des profils, Allah waɗi min hawri e profil Ablaye Diom Wuro Ba. Numéro 10. Ablaye Diom Wuro Ba, numéro 10. Numéro 10. C'est un grand sportif. Ouais. Kadi ko frère, ko min banndiraaɓe enen fof. Kanko omo woni e parti politique, mais quand même, pour l'intérêt de la commune, o ari min mbaɗi alliance pour parti PRC waawa waɗde mo porté pour o waawa wonde candidat. Donc, nde o ari nde kadi, yimɓe ɓe fof mbeltiima heen. Hawre fof, commune Hawre fof dañi espoir. Kadi min nganndi so min continue liggey mo min mbaɗatnoo toon o tan, min mbaawi ƴettude mairie o. Donc actuellement koye golle min ngoni. E min dañi heen espoir, min dañi heen yaakaar no feewi. Te mi sikki tan so Allah waɗi min continue ɗum tan, ma Allah waɗ heen woni, inchallah. Voilà, hikka a namndima commune mairie Est Pikine, so tawi maanaam mi juumaani, mbele aɗa woowi nokku o? Parfois onon joom doole en ɓe, on njooɗoto tan haa élection yonta, ngaron tan mbaɗon saraax e nder maanaam commune mo ngannduɗaa on meeɗaa ni, oto mo ni meeɗaa rewde ɗoon. Mbele won ganndal tigi rigi ngal njogiɗaa e commune o? So mi wii ganndal, hay so wonaa yimɓe, ganndal superficie nokku o, e anndude yimɓe ɓe de ko oɗo façon yimɓe hoɗi ɗo, sukaaɓe ɓuri heewde ɗo, ko nayɓe ɓuri heewde ɗo, ko yimɓe famarɓe doole ɓuri heewde ɗo. Mbele a humpiti commune o tigi rigi, tawa janngo e jam so Allah rokkiima aɗa anndi holɗo ndewata? Eyi, a anndi commune Pikine Est kam, Allah waɗi ko toon min njibinaa, toon min mawni, toon min njanngi, toon min mbaɗi fof men. Ɗum waɗi, Allah waɗi nde min feewnata oɗo parti, min mbaɗino toon cellule. Cellule o, kala ko min gollata e Sénégal, min mbaɗnooɓe heen impliqué. Ɓe ngannda ne, kamɓe ne, parce que mi anndino booyi juuti, mo mi rutto toon, ma mi naamndoyo mairie o. Ɗum waɗi min mbaɗino toon cellule uji depuis 2017. Pikine Est, PRC Caabiji dañino toon cellule depuis 2017. Gila 2017 haa to min tolni ɗo hannde, yimɓe ne ngonnoo e golle. Min noon, en tant que leader, mi jippaano toon, kono mi woppino toon yimɓam, ɓe ngoni toon, mbeɗa liggoo. Nde yonti nde, mi yehi, mi wii ɓe, donc, koye golle tan yimɓe ngonnoo, ɗum waɗi yimɓe njiyaano, kono yimɓam no ngonnoo toon, no liggoo. Jooni noon mi artii, kadi mi, ko fotnoo, ko jaggunoo kam ko e liggey fof, mi desni pour mi waawa naatde e terrain, mi yaada e maɓɓe. Te nde njaami toon nde, kamɓe fof ɓe mbeltiima heen. Ɓe mbii, vraiment, min mbeltiima, parce que min fadanno ma. Parce que minen, nde min njii aɗa waɗa tournée uji, min nganndino ma ar ga, min nganndino ma artu heftude oɗo mairie. Kamɓe ne, heewɓe e maɓɓe pari pour doftude kam, pour mi ƴetta mairie o. Kadi hade ndeen kadi, hay nde ngannduɗaa mi jippaani toon, kala dañnooɗo, alaa ka mo mi lijjitaani toon. Kala dañɗo ka e Pikine Est, kala nodduɗo kam, kala yiiɗo kam, so a ari, ma mi waɗ feere, quand même, mi waɗa feere, mi waɗ ma satisfaire. Donc, no heewi kawuuji social e ko wayi noon, Pikinnaaɓe fof no nganndi kam e ɗum ɗoon. Donc, noon nde yonti nde kadi, jippiimi e terrain o ne, kamɓe fof ɓe mbeltiima heen, voilà. Saɗa ndaara, hannde nde ɓe mbaɗi sondage, min woni deuxième position. Mi wii ɓe noon, min mi araani pour deuxième, mi ar pour heftude mairie o. So mi heftii mairie o, min, ambition waɗi dépassé mairie hannde. Mi wii ɓe mairie, salaire o, budget, min tan, hanaa budget mairie tan, min, richesse am tan ɓuri budget mairie. Kono on daraaki pour mairie. Kono noon, alay sago neɗɗo daro pour hefta mairie, pour waawa continude laawol mo ngannduɗaa woni objectif principal. Ceerno Bocar, hikka so a ndaari oɗo élection payaaɗo, ene heewi candidat ji haa ko ɓuri alaa. Mbele candidat ji ɗi ko yiɗde laamaade tan, yiɗde laamaade arde wiyee kaari ko maire kañum, walla waɗi participer e élection nanngam, walla won ko ɓe njii ko ngannduɗaa ɗiɗo maire uji jooɗinooɗi alaa ko mbaɗi, alay sago kamɓe ne ɓe mbaɗa foncé, ɓe kefta mairie ɗi e juuɗe ɓeen, maanaam ɓe mbaawa liggaade ko poti ko liggaade. Analyse maɗa. Mimi 90% des candidats, sa ndaari ɓe, ko ɓe arɓe pour ñaamde xaalis. Pourquoi mbiɗa ɗum? Parce que mo waawa yoɓde luwaas, walla mo ngannduɗaa waawa ñamminde hay galle mum, on no jogirta mairie? On waawa jogaade mairie. Point d'interrogation. Ha? Mo ngannduɗaa salaire mum waawa ni jogaade galle mum, on kam vraiment so jogiima mairie, ma population haal ko leeri. Ɗum waɗi à chaque fois so mi naati Pikine Est, mbiɗa haalna ɓe, mi wiya ɓe ndaare candidat uji ɗi. Kala mo waawi heen yoɓde luwaas, walla mo ngannduɗaa hay wuurnande hoore mum ko problème, so o ƴetti mairie mon oɗo, on maayi. Il faut ndaarton ɗum no feewi. Ndaaron ɓe ngannduɗaa ɓe Allah okki ɓe ko okkata ɓe ko haa pari. Allah okki ɓe relation uji. Ɓeen so ngari ma feewnu wuro ngo. Ko comme kawam, mi wi ɓe so mi ari so weli Allah, ma mi feewnu wuro ngo. Te kadi mi fadata tan partenaire financier walla partenaire international. Min e doolam d'abord ma mi naatnu e doolam e ko ngo ngannduɗaa ko fonds autonome pour développer Pikine Est. Mi wi ɓe kala pardo waɗɗo noon, mballe mo, o ƴetta mairie o. Kono mo ngannduɗaa alaa hay dara wiya na ƴetta mairie o ɗo, so ƴetti, on lefti hoore mon, parce que mi wi ɓe ko hay ko woni ɗo ko, ko ɗum ɗon. Parce que jooɗiɗo ɗo on, nde warata nde hay dara o waawanaani hoore mum. Hannde omo jogii alaa ko alaa. Il faut rentoɗon ɗum ɗon. Donc ɓeeɗo so ɓe ngari façon oɗo, ɓe laama, ɓe mbaɗanta mon projet uji. Ɓe ko ñaami tan njiiloto e commune o, donc il faut ndentoɗon. E Sénégal aussi, un peu partout c'est comme ça. Un peu partout c'est comme ça. Kala to njaaɗa, wonɓe ngannduɗaa mbaawanaani hay ko hoore mumen, mbiya ko candidat uji. Ça c'est grave. A yetta mo ngannduɗaa tan jannga, paraani tawa jannga, jaŋde, wiya étudiant no jogirta mairie. Ah, donc il faut yimɓe kadi ndarta ɗum ɗon no feewi, kadi annda intérêt mumen. Ɗum waɗi kala to min njehi e population o, min haalnoɓe ɗum ɗon, ɓe njiya, ɓe ngannda. Il faut ndarton onon ne ko janngo, kala ko mbaɗɗon ga, c'est votre responsabilité. Eeyi, janngo, kala ko mbaɗɗon ga, onon tooñi hoore mon. Donc il faut ndarton no feewi ɓe ngannduɗaa ɓe ko ɓen fawaton e mairie uji ɗi.